Bannda men, nde ɓe ngudditi kees o, ɓe tawi heen suho debbo ene wara, ene waɗa kette, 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 kette. Bannda men, ɓe tawi heen suho debbo ene wara, ene waɗa kette, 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 kette. Nde ɓe njii ɗum nde, ɓe naji. Kanko laamɗo woni Harun al-Rashid, nde o yii ɗum nde, ɗum haawi mo. Kadi ɗum muusi mo, metti mo. No yiiri oɗo ne warira, ne waɗa kette kette ni, ɗum muusi mo, metti mo. Tan ngannda hoore ma, o ndaari Jaafara. O ndaardi Jaafara yitere hulɓiniinde. Laata bajjere. Tekkere ɓellere nde rondaaki gacce, ñiiri mbelndi e kaakol, sukaaɓe ne ngadda so kaɓata. Tuubakooɓe mbii, la vie est un combat jusqu'à la mort. Aduna ko sippiro haa maayde. Maama en liɓaaka, baama en liɓaaka. Ñalawma hannde a wari a dariima, a liɓaaka. Assalamu aleykum, banndiraaɓe, musidɓe tedduɓe. On calminaama, on mbeltanaama, on mbiyaama mbaar jam Allah wone mon. Haa jooni ko sehil mon, giɗo mon, jaawanɗo mon, User Sif ari kadi weltinde pittaali no wonoo waɗde kala sahaa. Bannda men, en ngari yewtande en daari belɗi baɗɗi faayiida mo hono mumen ngalaa. Ñande ne en njehiino haa Amina gayni daarol mum, Jeenaba gayni daarol mum. On sahaa, Sara wi laamɗo, daarol ɗokkitɓe tato ɓe, rewɓe yooɗɓe yontaaɓe ɓe ko ɗo haaɗi. Kono noon, ɗiin fof e welde, ɗiin fof e waɗde faayiida, daarol pomuuji tati ngol ɓuri ɗi welde, ɓuri ɗi waɗde faayiida, ɓuri ɗi haawnaade. Waɗde noon, bannda men, keɗoɗen Sara en haalanen daarol pomuuji tati ngol, ngol daarol belngol, ngol daarol baɗngol faayiida, ngol daarol kaawningol, kadi ngol daarol jurminingol. Kono noon, bannda men, ko adii Sara ken haalanen daarol pomuuji tati ngol, mbaɗee like vidéo, mbaɗee no ngoowɗon waɗde ni, ndokkee kam pouce bleu. Kadi kala e mon mo waɗaano abonné, yo waɗ abonné. Ɓe haalni on daari keddiiɗi ɗi ɓuri welde, ɓuri waɗde faayiida, ɓuri yurminaade. Kala mo waɗaano abonné, yo waɗ abonné, woto luppude heen épisode. Kadi woto njejjite waɗde partager vidéo pour yimɓe heewa mbaawa ɗum naftoraade. Waɗde noon, bannda men, keɗoɗen Sara en haalanen daarol pomuuji tati ngol. E nder heen, bannda men, nde yahnoo haa jamma o ari, Sara e laamɗo leloyiima, Binta kadi leliima to wonoo lelaade. Nde yahnoo haa wenndogo, Binta ari findini Sara. O wi, "Sara monam, Sara monam, sa ɗaanaaki, ar haalan mi daarol pomuuji tati ngol mbinɗaa aɗa haalan min ngol." E nder heen, bannda men, Sara ummiima, o naamndiima laamɗo, laamɗo wi, "Ahaa kay, haalan min haa min keɗii ma." Bannda men, Sara fuɗɗiima. Sara wi, "Laamɗam tedduɗo, mi haalaniino ma haala Harun al-Rashid. Mi haalaniino ma Harun al-Rashid, kanko sahaa fof o yaltanno, o yirloo e leydi he, o ndaara geɗe peewɗe heen e geɗe potɗe feewniteede. Sahaa fof ko ɗum o waɗatnoo. Waɗi ñalawma gooto noon, o noddi batulumo, woni Jaafara, batulumo ɓurɗo takkaade mo, batulumo mo yiɗi, mo horsini, mo teddini. O wi ɗum, hannde jamma noon, ken fotɓe yirlaade e leydi he, yimɓe ndaara holko yimɓe ɓe kaalata e men. So tawii aɓe mbeltanii en, enen liggitooɓe men ɓe kala, yimɓe njokka golle. Kono noon, so tawii won e men mo ɓe mbeltanaaki, yimɓe ngitta ɗumen, yimɓe mbatta ɗoon woɓɓe. Jooni noon, yaha haa jamma, ngara, sen njuulii geeƴe, yimɓe njaha, yimɓe njirloyoo e leydi he." Bannda men kanko Harun al-Rashid o wi noon Jaafara, o wi ɗum so tawii ɓe njuulii geeƴe, ko ɓe yirlotooɓe e leydi he, haa ɓe ndaara ko yimɓe ɓe kaalata e maɓɓe, so tawii ene mbeltanii ɓe walla mbeltanaaki ɓe. Nder bannda men Jaafara kañum ruttiima galle mum, o woni toon haw hirti, haw juuli geeƴe, o ari hedde Harun al-Rashid. E oon sahaa, kanko Harun al-Rashid e garde mo e Jaafara, ɓe kebliima, ɓe mbaɗi comci koyɗi, ɓe njehi hankadi ni. Ɓe njehi bannda men, aɓe njirloo e leydi he, aɓe ndaara ko yimɓe kaalata maɓɓe. Ɓe njehi haa ɓe ngari ɗoon e laawol gootol, ɓe coyni baabiraaɗo ene ara ene faye maɓɓe. Baabiraaɗo ko njool. Baabiraaɗo kadi waare nde ene fuɗɗi waɗde leeɓi daneeji. Baabiraaɗo hamo jogii sawru tuggordu, hamo jogii kadi pañe, kadi hamo wakkii saahiraaji. Baabiraaɗo ene wakkii saahiraaji, ene jogii sawru tuggordu, ene jogii pañe, kadi baabiraaɗo ko njool, kadi leeɓi waare ɗi ene puɗɗi ranwude. Baabiraaɗo kañum ɓe coyni ɗum ene fayi hedde maɓɓe ga, kanko laamɗo woni Harun al-Rashid, o wi oɗo baabiraaɗo de o nanndaani mi e galo. Njettoɗen mo, kaalden e mo, naamndoɗen mo holi kanko. Nder bannda men, nde ɓe njettii mo nde, kanko Jaafara, o naamndii baabiraaɗo holi kañum. On sahaa baabiraaɗo jaabii ɓe, baabiraaɗo wii ɓe, "Min ko mi gawoowo, gawoowo ɓurɗo waasde, ɓurɗo tampude e awooɓe leydi ndi kala. Mo ummiima gallam gila tisbaar haa oɗo heure mo ngonmi ɗo, ko maayo to ngonnoomi, ngonnoomi ko awde, kono hay liingu mi dañaani. Te mbeɗa acci joom suudam e suhaaɓam galle. Mi annda fof holno jogormi hirtinirde ɓe hannde. Ɗum noon ne jaahimi no feewi. Ko mi gawɗo gila tisbaar haa jooni, mi dañaani liingu. Jooni noon mi anndi heen alaa e sago mi hoora, kono mi annda fof holno jogormi ñamminirde ɓe. Ndeysaan. Kanko baabiraaɗo nde wii noon nde, kanko Haaruna Al Rachid, ndeysaan o yurmi baabiraaɗo o. O wii baabiraaɗo o, est-ce que aɗa waawi arde yimɓe ndutto maayo to, mbeddoɗaa sahiraaji ma ɗi hay so laawol gootol? Kala ko mbaawɗaa jaggude, min cooda ɗum menkelde 100 kaŋŋe. Hay so ko kurjuru njagguɗaa, ma min cood ɗum menkelde 100 kaŋŋe. Bannda men kanko Haaruna Al Rachid, o wii baabiraaɗo yo ar ɓe ndutti dow maayo to. Baabiraaɗo o weddito sahiraaji mum hay so laawol gootol, kala ko waawi ɓe jaggude, ɓe cooda ɗum menkelle 100 kaŋŋe, hay so tawii ko mbalis. E nder heen baabiraaɗo wii, hay so ko mbalis? O wii, aha kay, hay so ko mbalis. Ɗoon e ɗoon baabiraaɗo softi hankadi. Baabiraaɗo wii, njehen. Hankadi bannda men ɓe njaaɓani maayo. Ɓe njaaɓani maayo, ɓe njehi, ɓe njehi. Baabiraaɗo to ɓe njahata ɗo, ene wii ɓee ɗo kam, ɓe mi sikku kam ko yimɓe tedduɓe ngoni ɗo, maa taw kam ɓe ngonaani ɗo heen haɓe puuntemi, haɓe njeeya mi banndiyagal, mi yaha mi weddo haa para ɓe mbiya mi ngon koye fuuntude mi. Alaa, mi sikkaani, mi sikkaani. Teene kadi, 100 menkelde kaŋŋe, min kam hay so mi ndokkaani mi fof, hay so ko menkelde kaŋŋe wootere tan ɓe ndokki mi ma yonam. Bannda men, kanko baabiraaɗo hamon ɗon am haala ɗum ɗon am haalde e hoore mo. Hankadi ɓe njehi, ɓe njettiima maayo ngo. Nde ɓe njetti maayo ngo nde, baabiraaɗo o weddi sahiraaji mum. O weddi sahiraaji mum, o fadi haa ɓooyi, o fooɗi sahiraaji. Bannda men o fooɗi sahiraaji. Nde fooɗi sahiraaji nde, tan ngannduɗaa hoore ma, o yaltini ɗon wahande. Wahande yonde, wahande mawnde, wahande teddunde. Ene feewna haa feewi, o yaltini wahande nde. Bannda men nde o yaltini wahande nde, laamɗo o ngannduɗaa hoore ma, wii Jaafara yo liman mo 100 menkelde kaŋŋe, hokka mo, o yaha. On sahaa, Jaafara limani mo 100 menkelde kaŋŋe, hokki mo, o yehi. E nder heen kanko laamɗo o, o wii garde mo o yo roondo wahande nde, rewe mo, ɓe paya pale, ɓe ndaara holko woni e wahande he. E on sahaa, garde o ƴetti wahande nde, rondiima. Kanko laamɗo e Jaafar ɓe keedi yeeso, garde o rewe maɓɓe, ɓe payi hankadi ne pale, haɓe ndaara ko woni e wahande he. Nde ɓe njehi haɓe njetti nde, haɓe keppa anndude holko woni e wahande he. Ɗoon, ɗoon ɓe mbaɗi feere, ɓe nguddiri wahande nde. Nde ɓe nguddiri wahande nde, ɓe tawi toon pañe. Pañe o, hunuko ene ñoota, ene ñootira gaarol boɗowol. Ɓe tawi toon pañe, pañe o, hunuko ene ñoota, ene ñootira gaarol boɗowol. Hankadin ɓe ngone taƴde gaarol ngol. Ɓe taƴi gaarol ngol, ɓe taƴi gaarol ngol, hankadin ɓe ngone sortude. Ɓe ngitti gaarol ngol. Nde ɓe ngitti gaarol nde, ɓe tawi nder to kees. E nder pañe, ɓe tawi heen kees. Kees o noon, ene huura tappi. E dow tappi he, ene waɗi ɓoggol. Bannda men ɓe tawi toon kees, kees o ene huura tappi, e dow tappi ene waɗi ɓoggol, ɓe njaltini ɗum. Nde ɓe njaltini ɗum nde, ɓe pilti ɓoggol ngol, ɓe ngitti tappi o, ɓe nguddiri kees o. Bannda men nde ɓe nguddiri kees o, ɓe tawi heen suho debbo ene wara, ene waɗa kette, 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 kette. Bannda men, ɓe tawi heen suho debbo ene wara, ene waɗa kette, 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 kette. Nde ɓe njii ɗum nde, ɓe naji. Kanko laamɗo woni Haaruna Al Rachid, nde o yii ɗum nde, ɗum haawi mo. Kadi ɗum muusi mo, metti mo. No o yiiri oɗo ne warira ene waɗa kette kette ni, ɗum muusi mo, metti mo. Tan ngannduɗaa hoore ma, o ndaari Jaafara. O ndaari Jaafar yitere hulɓiniinde. Nde o ndaari Jaafar nde, o wi, "Aan, ko ɗum woni golle ma? Aɗa wiye ya wattu hakkille, woto geɗe baaɗe ni kewɗe ɗo e leydi he. Aɗa welsindo haa yimɓe mbare, mbaɗire ni en, mbeddiye maayo taw ɗum fof a tinaani. Aan, hol nafoore ma e leydi he? Aan woni batulam ɓurɗo takkaade mi. Ɗum ɗo kewa ɗo e nde taw aan a tinaani. Ɗum ɗo noon accirta he ni. Mi wondiri Allah, so tawi a yiitanaani mi baɗɗo ɗeɗo geɗe bonɗo, ngadduɗa ɗum o warano oɗo debbo warira ni. Mi wondiri Allah, aan o e 40 neɗɗo e banndiraaɓe ma, mi adoro Allah e balɗe mon." Bannda men, kanko Haaruna Al Rachid, o wi Jaafara, so tawi yiilo yaahi baɗɗo ɗeɗo geɗe, barirɗo ni en oɗo debbo weddi ɗum maayo, addi on, on wara, ko baroowo Jaafara, kañum e 40 neɗɗo e banndiraaɓe mum. Teene kadi, o wi o waɗata Jaafara ko yarga, kañum e banndiraaɓe mum ɓe fof, yimɓe fof njiya. Wadde ne Jaafara yo yaa yiiloyo on barɗo oɗo debbo, baɗɗo ɗeɗo geɗe o, so ɗum alaa, ko kañum warte, kañum e banndiraaɓe mum 40. Bannda men Haaruna Al Rachid mettini no feewi. O mettini, o haaɓi, o wi noon Jaafara. Nde wi noon Jaafara nde, Jaafara huli, muga, o warñi, o leppi ceɓet, hankadi ne o aande hoore mo. Tan o wi laamɗo, Amirul Muminina, ɗo juulɓe, mi ñaagi ma o muñanam seeɗa, hay so ko yontere, mbele mi daña no njiilori mo mi ne haaniri ni, wasata mi yiita mo. Bannda men kanko Jaafara, o wi laamɗo yo muñan mo seeɗa. Tan ngannduɗaa hoore ma Haaruna Arrasid ɓeydi laawaade. O wi hay yontere wootere a hokkata e ɗo en, ko balɗe tati ndokkumaami. E nder balɗe tati sa addanaani mi ɗo en oɗo barɗo oɗo debbo, waɗi ɗum ɗeɗo golle bonɗe. Ko aan o e 40 neɗɗo e banndiraaɓe ma mbaɗami yarga. Aan o e 40 neɗɗo banndiraaɓe ma ko onon mbaɗami yarga. Bannda men, nde Haarun Arrasid haali ɗiɗo konngi, ndeysaan, Jaafar ummii ɗo, ndeysaan, fayi galle mum. Ndeysaan, Jaafar ene woya, ndeysaan, hamo wiya, "Min holno njogormi yiitirde barɗo oɗo debbo e ndiɗo leydi no wayi mawnude ni, e ndiɗo leydi no wayi yaajde ni, no wayi heewde yimɓe ni? Teene kadi nde wari oɗo debbo nde, tawata ko hay gooto yiyaani mo, hay gooto anndaa. So woodiino jinɗo mo tan, tawanno min tini. Jooni noon wonti ko mami yiilo oɗo, mi adda ɗum. Holno njogormi yiitirde oɗo? Kadi mi waawaa yahde kadi, mi jagga neɗɗo goɗɗo, mi wiya ko kañum wari. Pourtant mi daɗa alaa, mi watta ɗum, sabu min neɗɗaagal am e diinam hokkaani mi ɗum. Neɗɗaagal am e diinam hokkaani mi jaggude neɗɗo goɗɗo, mi adda ɗum, mi wiya ko kañum wari debbo o. Pourtant mi daɗa alaa, mi watta ɗum. Mi maaya ɓuri mi waɗa ɗeɗo golle bonɗe. Mi maaya ɓuri mi adda neɗɗo goɗɗo, mi wiya ko kañum wari. Won gonannooɗe de ene waawnoo waɗde ɗum, kono min so mi waɗii ɗum, mbeɗa anndi hankadin hakkillam yeeɗataa nde tawnoo ko geɗe bonɗe. Min de mi annde hooram. Min de mi anndaa holno njogormi yaltirde ɗo en." Ndeysaan, bannda men, kanko Jaafar, hamon haala ɗiɗon konngi, hamo woya ndeysaan. Yurminiima ndeysaan. Laamɗo wi so addaani barɗo oɗo debbo ko kanko warte. Kanko e 40 neɗɗo banndiraaɓe mo, kam fof laamɗo wi waɗa ɓe yarga ndeysaan. Ndeysaan, kanko to hamon ɗon, hamo haalto, hamo woya ndeysaan. Yurminiima te laamɗo hokkiima tan ko balɗe tati. Ndeysaan, e nder heen bannda men, o ƴeewi yimɓe takkiiɓe mo ɓe fof, mo liggittooɓe, poliseeɓe, fof o haalani ɗumen alhaali o. Ndeysaan, kañumen kadi njurmii mo, mbii ma mbaɗ feere fof haa njiita barɗo debbo o. Hankadi bannda men, ɓen carindiri e leydi he. Mon fof enen waɗi a enquête bannge mum, haa ɓe ƴeewa yiirude oɗon barɗo debbo o, ndeysaan. Bannda men ɓe njehii, ɓe njiiloyiima, ɓe mbaɗi kala ko ɓe mbaɗatnoo. Balɗe ɗiɗi haa ɓe njiiloo, ɓe njiyaani hay dara, ɓe nanaani hay dara. Kala mo ɓe naamndii, wiyata ɓe ko anndaa. Ndeysaan, bannda men balɗe ɗiɗi haa ɓe njiiloo, ɓe njiyaani, ɓe nanaani, ɓe ngarti e Jaafara, ɓe kaalani ɗum, ɓe mbii kamɓe de, ɓe njiyaani, ɓe nanaani. Ɓe njiyaani barɗo ko debbo o, kadi ɓe nanaani, kala mo ɓe naamndii wiyata ko anndaa, ndeysaan. Ndeysaan, nde mbii noon Jaafara nde, Jaafara annde hoore mum, ndeysaan. Wi hankadi ni balɗam ko ɗo kaaɗi, janngo, janngo ko mi barateeɗo, ndeysaan. Sabu ko janngo balɗe tati ɗe timmata. Bannda men, kanko Jaafara, hankadi no ɗamtiniimo nguurndam. Nde yaanoo haa weeti, balɗe tati ɗe hankadi ne timmi, garde gooto are mo, garde timmuɗo, wii mo, "Jaafara, ko laamɗo wii yo mi adde, wadde ne rewe yam." Bannda men garde o wii Jaafara, ko laamɗo neli mi mo, wonde yo addu mo, wadde ne yo Jaafara rewe mo. Ndeysaan, Jaafara waawaa salaade, hankadi ne Jaafara rewe mo, ndeysaan. Jaafar rewe mo, ɓe njaaɓani pale laamɗo. Nde ɓe njehi haa ɓe njetti pale o, ɓe tawi ɗon Haarun Arrasid ene jooɗii. Haarun Arrasid wii Jaafar, "Barɗo oɗo debbo, holto woni? A yii mo walla a yiyaani mo?" Ndeysaan, Jaafar wii, "Amirul Muminina, ɗeɗo balɗe tati fof min ngonnoo ko yiilaade, alaa fof to min njiilaaki. Kono noon min njiyaani mo, kadi kala mo min naamndii wiyata ko anndaa." Ndeysaan. Ndeysaan, bannda men nde Jaafar wii noon nde tan laamɗo laaɓi, laamɗo furii mo, wona e ƴettaade mo, wona e hudde mo, wii mo konngi bonɗi. Nde laamɗo haali ko haalannoo haa haljiti, tan o wii yo ɓe ƴettu Jaafara, ɓe ngaddoya 40 neɗɗo e banndiraaɓe mum, ɓe mbaɗa ɓe yarga yeeso pale ɗo, diŋaral gonngal ɗo ngal, yimɓe fof njiya ɓe. Ndeysaan, bannda men laamɗo o hokki yamiroore yo Jaafara e banndiraaɓe mum 40 mbaɗe yarga. Ndeysaan, bannda men ɓe ƴetti Jaafar ɓe nowi ɗum. E on sahaa bannda men, potooji ɗi hankadi ne ñiɓoyaama. Potooji mo Jaafar en poti waɗeede yarga ɗi, hankadi ne bannda men ɗiin ñiɓaama. Ɓoggi poɗɗi waɗeede heen ɗi mbaɗaama heen. Woodi yaaɓe ngaddoyi 40 neɗɗo e banndiraaɓe Jaafar ɓe. Woodi gorko gooto mo laamɗo yamiri yo jaaynu tabalde, yaha yirloo, ene haalana yimɓe ɓe wonde Jaafara ko warte hannde, kala jiɗɗo tawtoreede yo ar yiya Jaafara ene ware. Bannda men on yehi, ene yirloo, ene jaayna tabalde, ene wiya, kala mo yiɗaano yiide Jaafara, kala mo maayde Jaafara welanno, yo ar hannde yeeso pale ɗo, diŋaral gonngal ɗon ngal, Jaafara e 40 neɗɗo e banndiraaɓe mum ko mbatte ɗon yarga. Bannda men on hankadi ene yirloo tan, ene haala ɗii ɗon konngi. En kadi bannda men addoynooɓe 40 neɗɗo e banndiraaɓe Jaafara ɓe, kañumen ngari, Jaafara addaama, yimɓe ɓe kañumen ngari nootiima. Bannde men, ɓe njii Jaafar ene darii, kañum e 40 neɗɗo e banndiraaɓe mum. Moni fof ene darii e yeeso poto, dow hoore mum ɗo, ene waɗi ɓoggol mo foti waɗireede yargal ngol, ndeysaan. Bannde men, kamɓe yimɓe leydi ndi, no ɓe njiiri ɗum ni, ɗum muusi ɓe no feewi, ndeysaan. Ɓe njurmi Jaafara, ndeysaan, ɓe njurmi banndiraaɓe mum, nde tawnoo Jaafara e banndiraaɓe mum ko yimɓe teddinaaɓe e leydi he. Yimɓe teddinaaɓe, kadi ko yimɓe moƴƴuɓe. Kala gonnooɗo ɗoon e leydi he, so heɓiino caɗeele, so hollitii ɓe mballanno ɗum. Haɓe njurmi yimɓe ɓe, haɓe mballa ɗumen no feewi. Hay gooto yiɗaa yiide Jaafara ne ware. Ɗum ne muusi ɓe no feewi, ndeysaan. Kamɓe kadi haɓe no ngoyana Jaafara. Jaafara, ndeysaan, e banndiraaɓe mum to ngoni ga. Mone maɓɓe fof nene woya, ndeysaan. Kadi heddiiɓe ɓe, arɓe tawtoreede ɓe, nene ngoya kañumen, nde tawnoo njiɗaa ɓe mbare, ndeysaan. Bannde men, Jaafar nan ɗoon darii, 40 neɗɗo banndiraaɓe mum o nan ɗoon darii. Heddii tan ko ɓoggi ɗi mbaɗe e daaɗe maɓɓe he ɓe mbeyne, ndeysaan. Ndeysaan, hulɓiniima, yurminiima. Ndeysaan, ne yurminii bannde men. Bannde men yurminiima no feewi. Ndeysaan, bannde men, ko Sara haalnannoo Binta daarongol laamɗo ne heɗii. O wi laamɗo hankadi ne weeti, ko ɗo tan kaaɗami, haa janngo mi ara mi jokkita noon. Jooni noon bannde men, onon e miijooji mon, mbele ma Jaafara e banndiraaɓe mo ɓeeɗo, mbele maɓe mbare walla alaa? Mbele maɓe mbaɗe yarga kamɓe kala walla alaa? Kaale heen miijooji mon, kaale jiyanɗe mon e commentaire uji he. Mbele Jaafara ma ware kanko e banndiraaɓe mo ɓe walla alaa? Mbeɗa yiɗi yiide commentaire uji mon, wadde ne kaale heen jiyanɗe mon, ko ɗum woni namdal men. Mbele Jaafara e banndiraaɓe mo wonɓe ɗoon ɓe, mbele maɓe mbare walla alaa? Jooni noon bannde men, en kaarat ɗo haa sahaa goɗɗo yimɓe ngara yimɓe jokkitan banndiraaɓe ɓe. Kono noon so tawii daarol ngol ne weli on, woto njejjitee waɗde like e vidéo, woto njejjitee waɗde like e vidéo. Kadi kala mo waɗaano abonné, yo waɗ abonné. Mi haalni on ko heddii ko ɓuri welde, ko heddii ko ɓuri waɗde fayida, kadi ko heddii ko kadi ɓuri haawnaade. Waɗe mbaɗe abonné so on mbaɗaano abonné. Kadi woto njejjitee waɗde partager vidéo pour yimɓe heewa mbaawa ɗum naftoraade. Haa sahaa goɗɗo inchallah, yimɓe ngara yimɓe jokkitan banndiraaɓe ɓe. On mbiyaama to ngonɗon, e no ngonirɗon, yo moƴƴere Allah wone e mon. Laata bajjere. Tekkere ɓellere nde rondaaki gacce, ñiiri mbelndi e kaakol, sukaaɓe ne ngadda so kaɓata. Tuubakooɓe mbii, la vie est un combat jusqu'à la mort. Aduna ko sippiro haa maayde. Mamma en liɓaaka, bamma en liɓaaka. Ñalawma hannde a wari a darima, a liɓaaka.